Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E hono Premier Ministre mo Sénégal, Ousmane Sonko, ko kanko wonnoo ɗo e yettinde konngol. Ko adii fof, o yettii Allah, o juulii e Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, kañum e sahaabaaɓe makko, kañum kadi e koreeji makko. Ɓaawo ɗuum, ko yettinde salminaango. Salminaango ngo tawa ko ngo salminaango ummoriingo e Son Excellence Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Salminaango ngo noon, omo huccitina ngo faade e Ceerno. Ceerno noon yettinana mo salminaango ngo faade e denndaangal ɓesngu wonngu ɗo ngu fofof, e denndaangal hilifaaɓe diine wonɓe ɗo ɓe fofof, e denndaangal almuɓɓe wonɓe ɗo ɓe fofof, e denndaangal wonɓe ɗo e Daaka he ɓe. Hay ɓe ngannduɗaa ɓe ndañaani arde, kono ɓerɗe maɓɓe e haqqillaaji maɓɓe e fofof ina ɗo, ɓeen ne kadi fofof salminaango ngo omo totti ngo Ceerno mbele yettina ngo ɓeen ɗoon fofof. E caggal ɗum noon, ko yettude Allah no feewi, e weltaade ne kadi no feewi, e arde tawtoreede ɗo e oo ɗo Daaka. Daaka o noon, gargol makko ɗo ko e yamiroore e Président de la République mo ngannduɗaa ko kañum e hoore muuɗum fonnoo arde. Kono noon, hono no ardunoo ɗo rawane ni. Nde wonnoo noon hikka Daaka o hawri ko omo jogii nganto, nganto o ko nganto waasde wonde ɗo e leydi he. Ɗum waɗi noon Président de la République lomtini mo yo ar. O arda noon e denndaangal ɓe ngannduɗaa kanko Président de la République, so kanko arnoo, denndaangal ɓe o ardannoo fofof, o arda e maɓɓe. Ina heen mo ngannduɗaa ko Jean Baptiste Tine, kañum woni ministre de l'Intérieur, o ardii e muuɗum. Ko noon ne kadi o ardii ministre Cheikh Tidiane Dièye, kañum e ministre Birame Souleye Diop, e Moussa Balla Fofana, e ministre Ibrahima Sy, ministre de la Santé, e denndaangal chef de service aji ɗi fofof. Kadi ne, ɓe o ardi ɗo ɓe, gooto heen fof fodde golle ɗe halfinanoo e Daaka ɗe ina waɗi ɗum haa timmi. Sabi ko wayno Cheikh Tidiane Dièye, kañum woni ministre kalfinaaɗo ko faati e ndiyam. Kañum noon nde wonnoo arii ɗo Daaka ko wonaa ngol ɗo, nde wonnoo kañum ko garannooɗo ina daakoo, ina anndi Daaka, ina anndi caɗeele Daaka. Ɗum woni hikka ndiyam ɗam o toppitiima haa kala ko ena wonannoo caɗeele, o dariima heen haa Allah walli heen no feewi. Kanko ministre de l'Intérieur o ne kadi kala ko faati e ndeenka, ko halfinaa ko gila keɓungal Daaka o fuɗɗi, gila e CDD o, CRD o, haa réunion nationale o, denndaangal ko hatojinaa ko fof, omo darii heen. Ko noon ne kadi ministre de la Santé o, kala ko faati e safaara, ko hatojinaa, huunde heen fof waɗaama haa timmi, haa feewi, no ɓuri moƴƴirde nii. Ɗum noon ko tinndinta ko jogogol maɓɓe himme e haaju e Daaka o, e jogogol maɓɓe kadi himme e haaju e diine o. O wii nde wonnoo Président de la République, darnde makko e diine o, hay gooto hankadi alaa heen sikki sakka. Sabi o darni e nder présidence direction mo ngannduɗaa on toppitoo tan koko faati e diine. Tawa omo eɓɓina kadi e nder budget 2006 o, ma waɗe heen ko ngannduɗaa ɗum ɗoon heerorii tan ko maslahaaji diine, gila e duɗe ɗe, haa e galleeji diine o, haa e kewuuji diine o, haa e denndaangal ko faati e diine. Ɗum ɗoon fof noon, so won ko tinndini tan, tinndinta ko himme makko e daragol makko e diine o. O wii Président de la République ne kadi ina jeyaa e ko halfini mo, e ko neli mo, so tawii o arii ɗo yo habru on wonde kanko de omo wondi e mon e duusondirde e mon e oo ɗoo Daaka. Kala ko Daaka o hatojini, denndaangal ko Daaka o hatojini, ko ngannduɗaa koko laamu foti daranaade, so Allah jaɓii, omo anniyii daraade heen ɗoon ɗo Allah ina waɗi mo ɗo waɗi mo ɗo, o daroo heen kaaɗdi hattan makko. Omo anndi ne kadi golle mon wonaa Daakaa tan, sabi omo anndi onon kala ñalawma, tuggude subaka haa naange muta, dille mon e yaadu mon fof njahoton ko alhaali diine o, e no diine o sarorii, e no diine o yaajiri, e no diine o moƴƴiri. Ɗum omo anndi ɗum no feewi. Ɗum waɗi kadi omo anniyii kadi duusondirde e mon e ɗuum. Kala ko ngannduɗaa ko diine o ina hatojina, tawa ɗuum laamu ina jogii heen junngo, ɗum ne kadi omo anniyii daraade heen fodde darnde makko no fotiri fofof, e fodde doole makko no fotiri fofof. Sabi ko e nder Conseil des ministres, ko ndeen o waɗi communiqué wonde gouvernement, communiqué o, o waɗi ɗum e juuɗe makko, kanko Premier ministre, yamirde mo wonde yo gouvernement o ƴettu engagement denndaangal ko Daakaa o hatojinta e ko ina yowitii e laamu, ɓe mbaɗa ɗum haa timma. Ɗum waɗi kala heen ministre ne kadi, o yamiri ɗum ko o yamiri ɗum ko, kañum ne kadi kala heen huunde dariima heen darnde nde foti daraade. Ɗum noon ko anndinde on tan wonde eɓe ngondi e mon e ɗee ɗoo golle, kadi kaaɗdi nguurndam aduna walla kaaɗdi ɗoon ɗo eɓe ngoni, ɗo ɓe ngoni ɗo, ma ɓe ndaro heen ko ɓe poti heen daraade, mbele ɗo haa darnga daroo, tawa kala Daakaa garɗo alhaali mum ina ɓuri feewde, ina ɓuri moƴƴude, ina ɓuri timmude e Daakaa jawtuɗo o. Alaa kulli haalin, o wii ko ɗum ɗo wonnoo konnguɗi ɗi Président de la République fawnoo e juuɗe makko, so tawii o arii ɗo, yo yettin ɗum Ceerno, o yettina ɗum dental ngal. Caggal ɗum noon, ko tan nde wonnoo eɓe nganndi dental ponngal ni, jiyaaɓe Allah rennduɓe ɗo, tawa kamɓe fof eɓe ndenndi, alaa ko renndini ɓe so wonaa tan rewde Allah. Rewde Allah nde gila e njuuluuji, haa e zikruuji, haa e janngude Alqur'aana, haa e janngude duwowuuji goɗɗi. Ɗum ɗoon fofof, alaa ko ɓe paandii heen so wonaa rewde Allah, e mawninde Allah, e yettude Allah, e ñaagaade Allah. Ɗiin ɗoon duwawuuji noon, eɓe nganndi ko nafoore wonande Senegaal fofof, ko nafoore kadi wonande leydi ndi fofof. Ɓaade noon ko kamɓe Allah halfini leydi ndi, ɗum woni kamɓe ne eɓe nganndi ɗuum ko ballal maɓɓe, ko nafoore maɓɓe, ɓe ndaroto heen fodde darnde ko ɓe mbaawi daraade. O wiyi e raɓɓiɗinaade tan, ko ɗii ɗoo konnguɗi woni ɗi Président de la République nelnoo mo, yamirnoo mo, so arii ga, yo yettin ɗum Ceerno e almuɓɓe ɓee fofof, e hilifaaɓe wonɓe ɗo ɓee fofof, e diine o fofof. O wiyi noon denndaangal ɓe o ardi ɓee, kala heen gooto, kañum tan, tan, tan ina waawnoo yonde arde lomtaade président e gargol Daakaa ngol, sabi ina jogii Cheikh Jim Ousmane Dramé, ko oon woni kalfinaaɗo denndaangal ko faati e diine e nder leydi hee. Kanko tan omo yonatnoo, nde wonnoo ko kanko yahanta ɗum président e nder leydi hee fofof. Kono noon, sabi teddingol oo ɗoo ñalawma Daakaa e mawningol oo ɗoo ñalawma Daakaa, woni ɓe ngari, ɓe ngardi no ɓe ngardi ni. E raɓɓiɗinaade tan, ko ɗii konnguɗi woni ko yinnoo yettinde. Omo salmina dental ngal fofof, omo juuroo ɓe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. E raɓɓiɗinaade ko ɗum wonnoo ko yettinannoo.